bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men hande ko aljuma hawra e balɗe 19 e lewru korse hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeego roɓindomon jayndeji arti gam tongande on koɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande jaynde le parlement dawi hollir ko caɗele ɗe ɗe gandanɗa ɓe joguiɓe galleji liggorteɗi koye mumen tawa noon ko koye mum ɓe ligganto ɓen goni jomin entreprise aji tawa noon ko patronat kamen de ɓe mbi ko ɓe gondi ko kamen e Allah tan gandi ɗum saabu hina wayno tigui kamen kam ko ɓe mayɓe fa ɓe kantini tawa heɓe jaaha jayde le parlement ɓe sidi hen ko baratal alerte sur la situation du secteur des BTP nous marchons mais nous sommes morts jayde wi ko kamen tampere nde ɓe gondi ha tengti e ko fayi e mahadi e ko way noon de kamen liggotoɓe hen e joguiɓe galleji liggeteɗi e on ɗon alhaali de ko ɓe tampuɓe tigui saabu koppareje ɗe ɓe jogona e si noon wasde heɓ liggey mboɓe mbaɗi e wiide jayde le parlement jayde Sud Quotidien gonɗini ɗum wi ko dette intérieur état débiteur entreprise en détresse hina wayno de e ñamande nde laamu jogani galleji liggorteɗi tawa mo kala omo liggono hoore mum woni entreprise aji privé de secteur privé hina wayno de laamu ngu nden ɗon ñamande ha joni nde yoɓaka taki noon ɗum addi fayre e kulol e ɓe gandanɗa kamen ji ɗin ɗon entreprise aji ɗum noon wayino ko ha joni jayde Sud Quotidien wi ko ɓe kartima laamu kamen ɓen wonɓe e goomu biyeteɗo patronat tawa noon mo kala e mumen homo heyni entreprise goto e wiide jayde Sud Quotidien jayde enquête article e kabaru nde ñamande wenode hende suuɗa joni noon jayde lamdi ko hombo tan lay gonga noon tigui jayde windir ɗum dette cachée qui dit vrai jayde ɓisdi hen la qualification de dette cachée toujours contesté hina wayno de ɓe gandanɗa kamen jiya e landaji politique tawa noon eɓe ketno e laamu e jamano Macky Sall de ha joni kamen ɓe jeddi ha ɓe jooɗi e nangue noko ñamande kam nde feeraɗo mogge ɓe mbi ko ɗum kam ɗum feera wot ha taki ɓe gandanɗa de kamen goni jomin gande paaɗe e on ɗon alhaali de ɓe mbi ko nino ɗum limra e nino ɗum tekra kam ɗum wasi rew bolol noon tigui jayde enquête windir ɗum les experts invoquent un problème de méthode de calcul e on waktu noon jayde l'enquête ɓisdi hen ko l'APR jubile et rappelle les déclarations de Pape Malick Ndour hina wayno de jayde enquête gasniri ko siwtinirde bolle ɗe Pape Malick Ndour jillanoɗo e APR layno wino ñamande suuɗade kam feera wotte nde wodata fa abada taki noon ɓen jillaɓe e on ɗon landa politique biyeteɗo APRD hande weltare mawde ɓe gondi saabu kala ko layano e ko fayi on ɗon alhaali ɗum yeddama ha laaɓi tos e wiide jayde enquête ha joni ko yowati e nden ɗon ñamande wiyande ko nde suuɗade la tribune wi ko dette cachée de Sonko ina wayno kam on ɗon Ousmane Sonko de kam wino tigui ñamande suuɗade hende woodi e nder Sénégal te ko Macky Sall watnode kam e laamu mum noon tigui jayde nde windir ɗum la dette cachée démontée peut-on parler de haute trahison noon tigui jayde nde windiri ɗum wi kala ko fayi e ñamande suuɗade wiyanode ɗum wona gonga e wiide jayde la tribune wi noko ɗum wona haute trahison woni firtude aadi mawde nde gandanɗa de ko on laynoɗo ɗum ɗon de kam tigui wiya kam firti aadi saabu ɗum wona gonga jayde la tribune ɓisdi hen vous ne verrez pas dans une page de rapport où c'est mentionné dette cachée a déclaré Mamadou Faye goto e keyninoɓe galle o biyeteɗo cour des comptes inde mum ko Mamadou Faye de kam wi hay goto yiyata e ɗereji jaltinaɗi woni rapport aji ɗo winda dette cachée wadde wayino ko on kam kala ko wiyano e ñamande suuɗade yeddi ɗum ha laaɓi tos jayde nde ɓisdi hen la surprise de l'ancien président de la république Macky Sall ina wayno noon ɗum ko bettel mawɗo ɗum adduno e o mo ganduɗa ka woni Macky Sall gonɗoɗo hoorejo lesdi Sénégal wadde wayino ko jayde nde wi ko un véritable coup de pouce à sa candidature à l'ONU hina wayno noon ɗum ko Macky Sall laɓɓina e nden ɗon ñamande wiyanode ko nde suuɗade de ma ɗum wallu ɗum fa janggo e jaam siko en jottima e suɓgoji fotɓe heyno goomu aduna gendiji woni organisation des nations unies ɗum walla ɗum ha wawa jooɗo e hoore nden ɗon jappere saabu juuɗe mum laaɓi tos e wiide jayde la tribune jayde yor article e ɓeɓe gandanɗa de kamen mbiyete société civile woni jambure ɓeɓe gandanɗa de heɓe jooɗi goye sengo ɓe jinlaka e landa politique hay goto tawa noon heɓe gadda konngel
kongi mumen e ko yahata ko e nder Sénégal jayde yor kam yi ko ɓende koɓe wasɓe hoore e sinon koɓe layata ko foof ɗum jogaki dalilu ha taki jayde yor windi ko l'imposture des sentinelles quand la société civile protège les pilleurs de la République hina wayno de jayde yor wi ko sa yi wi noon ɓe ganduɗa heɓe poti daro sengo tawa ɓe ala heedo ɓen jillaɓe e société civile hande de hina wayno kamen moggata wuyɓe koppareje Sénégal kamen ballata ɓe ganduɗa kamen jakki lesdi Sénégal e wiide jayde yor jayde nde ɓesdi hen autrefois arbitre respecté du débat public Alioune Tine Moundiaye Cissé et Babacar Ba font tomber leur masque et choisissent le camp d'une oligarchie aux abois jayde wi ko e dumulnaji jawtuɗe wotɓe ganduɗa de heɓe mbeɗano fotde mumen baɗo henno Alioune Tine Moundiaye Cissé e Babacar Ba kamen fof de siɓe jekkittino konngol de tawat hongol woni konngol nunɗugol e sinon hina wayno ɗe balɗe kam ɓe kolleri ko e mumen saabu ɓe keedi sengo e wiide jayde yor jayde point actu information kam article e kongi ɗi newaki ɗi ganduɗa hiɗi jekkite hiɗi tege e dow o joguiɗo hande jagorgal pagal e coftal ɓalli e sinon e sukaɓe ha taki jayde point actu information windi ko attaque sur l'apparence de la ministre des sports vague d'indignation et de solidarité à Djirey Clotilde Coly in kongi noon ɗi yimɓe jekkitatno hiɗi tega e dow on ɗon mo ganduɗa kam wiyete Djirey Clotilde Coly tawa kam jogui ngal ɗon jagorgal de wayno ko e mbadi mum tigui ɗin ɗon kongi payi ɗum noon ɗum moƴƴani ha tagui waɗi hewɓe jingoɓe ɓe ganduɗa ɓe jekkiti kamen kongi mumen heɓe mettina ɗum ko wiya e dow on ɗon mo ganduɗa kam jogui ngal jagorgal sukaɓe e coftal ɓalli e nder Sénégal woni ministère du sport et de la jeunesse ha joni jayde point actu ɓesdi hen ko Mimi Touré ADA et d'autres organisations fustigent ce body shaming baɗo hen no Mimi Touré e ADA kamen de e gomuji goɗɗi kamen kam ɓe mettini tigui ɗum ko ganduɗa hina tege e dow on ɗon keyniɗo ngal ɗon jagorgal e sinon ɓe jani e dow o biyeteɗo Mame Diarra Fam tigui dagui ko yekkiti ko homo ɗum tega e dow Djirey Clotilde Coly e wiide jayde point actu information jayde La Libération windi hande ko enquête sur la saisie record de 970 kg de cocaïne une mafia transfrontalière cernée hina wayno de ko dadi ɓe wiyeteɓe douane jaggi e ko wiyete ko drogue cocaïne tawa noon hina tolno e kiloji 990 cocaïne ɗum noon ɗum taki tigui de ndeke drogue o guimmotoɗe e lesɗele hombo nata e nder lesdi men de hombo heewi tigui ha tagui jayde Libération wi ko o liggey mo ganduɗa de douane hombo mo waɗa de ko liggey moƴƴo mantiniɗo saabu si wonani noon ko natata ko drogue e nder Sénégal ɗum ɓurtat e wiide jayde La Libération gasnirten ko coftal ɓalli saabu jayde Le Record windi ko mondial 2026 duel crucial contre la Norvège hina wayno tigui jayde Record wi ko desewal aduna hitande ujuna ɗiɗi e nogas e jeego pottital fukko kusgel hakkude Sénégal e Norvège de ko pottital musgal nari won ko haare musde nari won ha tagui ɓe kolliri o mo ganduɗa de ko yakar kippu Sénégal goto e mumen ko Ibrahima Mbaye kam tigui natnuno bit de Sénégal fottata e France ina wayno noon e nden ɗon haare foof en poti hen daro e wiide jayde Record gam tigui Sénégal foola Norvège e wiide jayde Le Record bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e ko min gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o